bandiraɓe assalamu alaikum ko jam tan wona tana ko yidde siftinde on 7 septembre inchallahu taala eɗen jogui hirande e nder hirande lacciri ha ko inira jammo non jeyi ɗum ko pakkoleñol mbaɗeten ɗum ko lakas so allah jaaɓi jaabima fuutankoɓe nanodda so nanni lacciri ha ko noon gandon ko lacciri e haako waɗa jaru ngelo ko haako ko ganduɗa wona haako sikketeko ko ko haako ne waɗa jar ngelo ko ɗum noon bisimilla moɗon ngarone kewal ma sen daraɗe bowal ɗum mon jiten fuutankagal pakkoleñol ka jontaɗo piski wona hande fuɗɗi anga fuutanki tan lattire ha ko kon noon en invite dendagal yontaɓe meɗen en invite bigdimo yo ar tawe allah jarama on jarama 7 septembre mm-hmm.